on calminama yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ha tengta yewtere men édition spéciale nde gowɗen wadde kala saaha ay ñagade on yafuya ɗiɗo dumunnaji on noddi on bindi saabi ɗum noon ko musidɗo Alaji Abou Gaye ko janoɗo Fouta to Walalde ziare e to Marde yo Allah jabano en dendagal ko wawa toon Allah eko duwa toon en jetti Amadou Moussa an kalfinaɗo programme galle o en neldimo kadi duwaw lawol ngol urti duwa kadi dendagal bandiraɓe rennoɓe makko sona tumande jignaɗo makko gorko urti e jomum yo Allah yomi ɗum yafo ɗum ha ɗum aljanna en ñaguima duwaw toon to Daka uddiɗo toon e gardugol khalifa dine Ceerno Amadou Tidiane Ba yo Allah jonnu gurdam makko kadi en ñaguima duwaw toon duwaw no fewi en neldi toon duwaw yo Daka o wano wayanno ko duwa hen kala jaabe fuɗɗima bisimillahi en jofnir alhamdulillahi yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV Alaji Abou Gaye ɓe calminaɓe juumaɓe mbi mbaɗa yiidema ko addi fof calminaɓe e tokara mi salmitimamaɓe kadi e ñagade yafuya tan no mbiɗa ni nde tawno haajuji ɗi pawdir e dow koye meɗen yaade en ziyara to Walalde eɗen jetta hen darde Piindi TV darde muɗum wande fayida e oɗo ziyara mo ganduɗa hoorema waɗantino ɗum ko ceerno Alpha Mamadou Aw tawi noon ardi hande o dental ngal ko ceerno Abdoulaye Aw eɗen jetta darde Piindi TV eɗen duwono ɗum tigui rigui ne kayne sababuji ɗi foof ne kadi ko an ɗonne kadi bandiraɓe fof enen jettuma hen sagga mabɓe tan ko goto hen mataw ɓe ɗaminanoma maɓe jiiya toon ɓe jiyanima kono ɗum noon kadi sahaji garuji ene wawi gasde en jeehino kadi toon to Marde Walo hawride kadi e ziyara ceerno Mouhaji Anne ɗum ɗonne kadi ko yettude Allah no fewi no mbiruɗa ni Daka uddiɗɗo o kadi e gardugol khalifa diine o woni ceerno Amadou Tidiane Ba eɗen mbiya yo Allah rokku en natir hen e jaam e cellal yimɓe jaltir hen kadi alhamdoulillahi rabbil alamin ɗon noon eɗen jowaɗo ha jettoɗen e toɓɓere ni hande noon ko wula togara hande wulat ɓuɓata en jetti noon yewtere wallitore en so en gani hono paamen pamminen e gardugol debbo mo Dia e Jammule Halimata Dia Salamata Dia wondude Abbas Sarr e Moussa Niang tigui yontere fof eɓe to tongude ko ɓuuri mantinade e gueɗe jolɗe ha tengte banggue dowgol en jettaɓe noon wadde en lomlomde tan eɗen ballodira nde noon e yaaji leñolngol ni ɗo humpitade no fewi a tawa hande noon wuulat ɓuɓata no fewi saabu eɗen gandi mo ganduɗa puɗɗoɗen ko Diomaye Faye denɗi men mawɗo leydi ndi o yilliyima e galleji diine so mbi galleji diine noon ko diine l'islam e diine isayankoɓe wiyannoɓe ɓe mbatta ɗum ɓe jeeyaka hen ɓe gonɗinani ɓe eɓe gonɗini ɓe holko pamɗa hen bandiraɓe e togara aɗa andi ko adi foof kamɓe gadi yeddirade koye mabɓe woni ko kamɓe gadi yeddirade koye mabɓe saabu won bakkorgal ngal ɓe joguino hay sinno tawi wona kanko Diomaye o e hoore makko par ce que ene teska e haalluji kaalitenoɗi ɓurnoɗi bonde ɓurnoɗi musde ɓurnoɗi hulɓinade foof kanko kam o yettanoki e ɗiɗon haalluji kanko Diomaye yimɓeɓe yo gonɗu kalde gonga ɓurno hen musde e yettade ɗon ko Ousmane Sonko firti ko hande o kanko Diomaye jaɓɓal ngal o yaɓɓi ngal e jaɓɓal ngal Ousmane Sonko yaɓɓi ngal jaɓɓe mabɓe gona goote ɓe gona gotum ɓe gona Diomaye woni songo aɗa andi yimɓeɓe eɓe jawodira gueɗel aɗa andi min mbaɗa wiya wonde neɗɗo so tawi a yeehi ha aɗa wiya wonde hankkadi oɗo mbaɗa innira ɗum ɓiyam ko inde nde gandanɗa hoore maɗa wawa heɓtade a heɓtatande ɗum inde hankkadi wiide wonde min innirno mi hayri mi hepti indam mbaɗa innitira goɗɗo ɗum hankkadi wawa wonde e gurdam maɗa e gurdam inniraɗo o e gurdam innaɗo o wadde noon ɗon ɗo aɗa yaha ha aɗa ƴetta aɗa innira neɗɗo ko moƴƴi ko hakkillantagal tigui rigui yimɓeɓe eɓe bakkortono wiide wonde Diomaye inniri Ousmane Sonko ɓiɗɗo holko ɗum firti est ce que Diomaye innirde Ousmane Sonko ɓiɗɗo nde ena taga Ousmane Sonko e Diomaye wonde ɗum gotum ena gasa koye saaha goto ɓe pottuno e saaha goto ɓe ndendi miijo ɓe ndendi yiyande ɓe ndendi gollal oɗo joguima e oɗo hoolare inniri ɗum ɓiɗɗo kono noon wiyete Ousmane Sonko innirimo ɓiɗɗo kadi koye politique kaali hen andi so tawi aɗa haala e politique firtani tan wonde ko enen ndendi politique walla ko enen ndendi service mbaɗa innirma ɓiɗɗo mete inni tagata ham innirde ɓiɗɗo o ko saabu eɗen ndendi service o walla ko saabu eɗen ndendi politique o walla innirtumami ɓiɗɗo o ko saabu teddugal e gurdam e hoolare ɓilide hakkude men nde ɗum tagata mbaɗa innirma ɓiɗɗo kono en jii dawriyankoɓe ganduɗa hono innira kam ɓiɗɗo mi innirma ɓiɗɗo janggo e jaam goto men ɗo fof nimsa ko innirno goɗɗo on ɓiɗɗo donc ɗon ko gueɗal gongal jahowal ko heddi ko sa yi mi wima wonde kamɓe koɓe kalanno ko walla koɓe bakkortono ko ene wayno jaɓɓe mabɓe koko cirti
jabbal ngal Ousmane Sonko yabbuno adani e jabbal ngal Diomaye Faye yabbuno adani ko goto ma fof ko jabbal ngal jiiday ngal keddido on yabbi e kadi so tawi artama ha yettima won on nokku hande o holliri kanko Diomaye Faye jabbal ngal o yabbi ngal Ousmane Sonko wona jaadudo e ngal don jabbal te yimbe be ene gandi Ousmane wona jiddo ngal don jabbal sabu todo me faman don me wa famde o wona président o premier ministre be nanda landa be kebe hayto do be nanda miiji be jogi ko projet ko tunogal ngal be bindi be jowi en kambe fof be ndotobe certa miijoji e adandi e certude miijoji de firti ko kambe be poti e hakkillaji jidden ko dum do kono non meta dum do ko jidden ko hakkillaji meden ena kawri hen ko woni der ko meta ena laabi projet on jonyen da dum ena gasa haalo mudum ma aroy parce que projet wodaniey projet wodani sabu goto mabbe kala tokara darima wi wonde projet o wodani wana Abou Gaye haali Ousmane Sonko darima wi wonde projet wodani Bassirou Diomaye Faye darima wi projet wodani holko firti parce que Bassirou Diomaye Faye nde wiya wonde Bassirou gagnima e élection ngaji présidentielle kongol makko ngol o adi yaltinde kanko Bassirou Diomaye Faye o wi ko projet mabbe o winda ko ken heñ e der balde nay mo yurnite o fewnite ha few 2019 ala dum ko haala dum ko kongudi lamil 19 ko kongudi 2019 wonno kono wana gollal walla badal walla jiyal 2019 faade nyallangal hande kono kongol ngol modama ngol dolama e hakkillaji yimbe be kono non ngol wona godngol en nani Ousmane Sonko o jodi o wi wonde projet mabbe o mabbe ƴettu harallebe wawobe jottade miccio e der projet o bindito dum ha feewa en nani Ousmane Sonko o wi wonde e odo projet ngam o wawa yettade walla be mbaawa dañde hen ko be jidi ko wadde ko be jidi wadde ko alay sago mabbe jaa do e hitande taw projet o gasi windede firti ko wodano ene fof eden gandi jon jafuɗa toa sengateɓe nanane miijoji oɗo yeehi Touba yeehi Tiwawon yeehi galle talɓe arti yeehi galleji Issa yankoɓe ina ɗaminama ya galleji goɗɗi beele maw ya Dakar walla ala en ganda wadde cikkuɗa kanko e Sonko ɓe jiilani miijo on banggue aɗa andi Sonko ko kañum darino wona Abou Gaye haali wona Abou Diop haali wi wonde minen so tawi min keeɓi laamu kala ko faati e mawlud kala ko faati e ziyara kala ko faati e ko wawi wonde fof tawi tan noddi ko diine minen min jaada hen ko min ittoɓe ɗum ha laaɓa ceer enen fof en nani Ousmane Sonko wi wonde maggal en ɗumanaji so tawi ene mbaɗe hankkadi wontat ko par duuɓi tati nattat wonde hitande fof ɗum ko kanko haali wona min haali Bassirou Diomaye Faye en nanani wi noon hande o so tawi Ousmane ko ɗum haalanno wiyanno ɗum to ko bolle puyɗe fotani wonde Bassirou hande o ari teppitima paɗe muɗum jaltal muɗum gadanal yeehi Touba rewni hen Tiwawon arti juulal muɗum gadanal juma waɗo yi ɗum toon to juma Cheikh Oumarul Foutiyou arti yeehi to architecte mo Dakar a famidi arti ene wiye wonde mo ya Madina Gounass walla o yahata ene ɗamina ko jaho ne kadi mbaɗa wa gonɗinde ɗum ɗo ko jaho ɗum ɗo fof e ɗiɗo jalte fof en jiyani Ousmane Sonko dari e sara makko e kono Ousmane wawi wan siyata kam nande miijo nden Macky Sall yahanno taw premier ministre yahanto e kono noon Ousmane Sonko Macky Sall nde yahata premier ministre yahan Abdoulaye Wade nde yahata premier ministre yahan Abdoulaye Wade so tawi ene yahanno rendinta ko laamu muɗum fof nawa ɗum so tawi nawani fof ne kam feccere nde maw nawa ɗum Macky Sall nde yahata nde hay sinno nawani premier ministre feccere e jagge muɗum ma yaade e muɗum Diomaye alaɓe yaade Diomaye nde yahata ɗo nde Diomaye holmo yaadi Diomaye yaadi koye Mari Tew Niane nde o yahata to Oumar Yen o yaadi koye Mari Tew Niane en tant que directeur cabinet makko o yaadi koye ministre des transports fandi ko ɓeɗo Diomaye yaadi donc heddiɓe holto godi e Ousmane Sonko eko wawi wonde foof ne kadi communiqué o so tawi ene yaltanno aɗa andi Diomaye eɓe jogui erreur to banggue communication mabɓe ha joni eɓe jogui erreur to banggue protocole mabɓe aɗa andi holko woni ɗum so tawi aɗa tesko aɗa ƴeewa vidéo ji ɗi Diomaye kala ɗo ene yaada e Ousmane Sonko aɗa andi président toujours kañum heewi hedde hoore e wone jaɓɓe so tawi ene jeehe kono toujours so tawi aɗa ƴeewa vidéo ji ɗi ma yi Ousmane Sonko wonata koye foɗodirde makko to banggue gardigo ngo ha kanko haw hettoya caggal muɗum aɗa andi ɗum ɗon protocole fotani jabde ɗum ɗon Ousmane Sonko ko jogui doole o jogui doole ko fof doole makko kaaɗi koye nder parti makko Pastef Diomaye ko kañum woni dow makko o jaɓa ɗum o irlo ɗum o heddo e ɗum Diomaye ne kadi kañum ne kadi anda ɗum anda ko kañum suɓa wona Ousmane Sonko suɓa ay mi haalino ɗo mbi wonde yimɓe enen juuma mbiya wonde e Ousmane Sonko kañum waɗi Diomaye candidat kañum waɗi ni kañum wattini Ousmane haydara anda candidature Diomaye
hay dara ala ko andi hen so wona yihi hankadi ha heeɓi ɗo junngo hippata alay sago o natta e nder rang o forta wonde ko kanko waɗi ɗum kono noon nde waɗete nde o tinani par ce que so tawi o tinno kanko e ɓuuri yoddude hen kono Ousmane nde lefol laamu ƴamete gila sokaka nden o yehino galle talɓe o jodde ceerno madani nde o yeehi galle talɓe nde holko nawnomo toon o yeehi Touba kay kono holko nawnomo toon ko wadde bouleversement e nder galleji diine ɗi kono wona omo yeehi toon sababu nde omo gonɗini sabu nde o yahata toon nde ɓen kala ko calino nde o yahata nde ko ɗum woni ko nawori kanko Ousmane Sonko firti nawanimo toon needi nawanimo toon neɗɗagal nawanimo toon almudagal nawanimo toon gonɗinde ɓen ko goni e dow muɗumen ko nawimo toon ko addude jibru e nder muɗumen kono wona omo yaha toon saabu omo foti yaade toon wonde ko ɓiɗɗo leydi ko ƴamowo lefol laamu no moni kala ƴamirte lefol laamu no yettorto e galleji halifaɓe diine ɓe enen so tawi ko gonga haalde ko tubakoɓe mbiyata ko eɗen jogui réalité ji meɗen eɗen jogui ko gonɗinɗen eɗen jogui ko jaɓɗen kala mo ena ara e meɗen koye nder ngal ɗon jaɓɓal yaɓɓitta e meɗen so tawi yaɓɓidani e meɗen e ngal ɗon jaɓɓal enen en gonɗinta ɗum en ƴewata ɗum ni a jarama Togar joni gartane waylo goɗɗo hande o ko sakotono sakima ko fusanno fusi ko andanno nan ƴeewe ina ɓase beele ina renditine holto PS fayi hande o to banggue dawugol holto AFP mo Moustapha Niasse fayi amna bengue Dia so wiyama noddi ñanden holko haala hol gurdam LD hol gurdam AJ IRD kam yalti ɗiɗo landaji dennoɗi goni Benno Bokk Yakaar hande o hol gurdam majji e nder leydi to banggue politique aɗa andi kamɓe ɗiɗo landaji ɗi kalɗa ɗo foof Macky Sall wurtininoɓe caggal 2000 nde wurtinoɓe walla nanniɓe wala wurtitiniɓe sabu 2000 de laamu socialiste en yani kamɓe foof koɓe yanoɓe woni AFP en jeehi jantoye e PDS ɓe laamodi e nder hitande wotere ɓe pusi ɓe carodiri ɓe caaki AFP wonti hankadi goɗɗum PS wonti goɗɗum heeɓiɗa ene soppi goto men fof soppini banggue muɗum ala mo haaldata anda holno haaldirta par ce que ko hunde nde ɓe gowani ɓe ganda woni finde subaka tan wiyede wonde laamu socialiste en ummima e pouvoir ko hunde nde gandanɗa hono kamɓe koye mabɓe ene bettiɓe donc ɗum ɗon noon so tawi ari ha yettima ɗon jomumen jottoto gona e miccade hol jaɓɓal poteten yaɓɓude hol duƴƴal ngal poteten ruƴƴirde gamri meɗen donc ɗum ɗon nde waɗi nde ɓe jooɗi guila 2000 activité ji mabɓe ngala saabu PS hay ɗum o goto mataw natano e to banggue poɗodiri ha Allah walli ɗum Macky Sall ari Macky nde ari nde kamɓe fof ɓe ndendi ɓe pamodiri ɓe jeehi e élection ngaji duuɓi 12 ko kamɓe laamodi ɗo joni so tawi woni jomum gongu ari wonata ko jomum ɗimmu PS jomum ɗimmu AFP kono ko jomum gadangu APR tawde noon woni ko jomum ɗimmu PS ko jomum ɗimmu AFP eɓe poti jogade humpito tawi koto banggue wonde e lundo eɓe poti jogade humpito muɗum kono noon ha jonde tawno gongol mabɓe e lundu ngol wona ko juuti humpito mabɓe kadi ngakkata e nder muɗum a jarama tawa wonde e lundu ngo joni sen garte ko mbiɗa joni ko beele Aissata Tall Sall Khalifa Ababacar Sall yanoɓe banggue dañani mbuɓɓoyi o e banggue garta oga banggue beele pellitu garta e mabɓe noddago Aminata Mbengue Ndiaye ngo walla ala jokkat tan lawol mumen ko woni ko nafataɓe ko noddandu ndu Aminata Mbengue Ndiaye noddundu kamɓe famille socialiste en ɓe ndenta kono wona ko weɓantaɓe Ablaye Wade e ko ɗum woni nafoore mabɓe kono weɓantaɓe holko haɗata ɗum weɓandeɓe par ce que goto e mabɓe fof kufne mum e kaala mum ko dow woni goto e mabɓe fof wiyata hay goto jaɓata goɗɗo on ardo ɗum sa ƴeewi pusgu socialiste en ko ɗum adduno ɗum mais Aminata Mbengue Ndiaye Serigne Mbaye Thiam Wilane en kamɓe ɓeɗo soɓe ndendi homo cikkuɗa hande o potata ardinde Aminata Mbengue Ndiaye mawni hande o so tawi eɓe ndendina hakkude Aminata Mbengue Ndiaye Abdoulaye Wilane en kamɓe oɗo no wiyatno ni kadi ancien ministre de l'eau kamɓe fof so tawi ɓe ndendi min mbiyanmi ko Serigne Mbaye Thiam ɓuuri jogade profil wawde ardade parti socialiste hay Aissata Sall Serigne Mbaye Thiam ɓuuri mo jogade profil wawde ardade kamɓe fof so tawi ɓe ndendi mbima PS naɓe heddiɓe kamɓe fof so tawi ɓe ndendi hande o Aminata Mbengue Ndiaye wawa ardade hankadi manggu ari cellal woda hay sono tawi ko ɓe keccimo eyyi kono kanko kam omo jogui miijo moƴƴo ɗum noon ene nafaɓe kamɓe socialiste en Khalifa Sall en jaɓa artude Khalifa hande o hankadi kala ko foɗontono Khalifa kala ko foɗontono yo andu hankadi o waasi ɗum Allah toka ala duuɓi makko kaɗanimo kay hayso duuɓi makko kaɗanimo hankadi to banggue keewal makko yimɓe hankadi ko ɗum woni ko haɗimo ala so tawi PS arte makko
amina mangi jangata mo kambe fo be kanko Khalifa Sall ko kanko artata e mabbe e mi so be jabi 12 mo cikuda ala wata ala kambe be jabata 12 ko kanko jabata artude e mabbe to kara halam kana laabi halam kana laabi kanko ko kanko artata e mabbe heddi non kanko gartugol makko e mabbe hol condition ngaji dibe lelnata parce que hande o so tawi a ƴeewi to banggue kamɓe tahu Sénégal mi anda e tahu Sénégal kamɓe ɓeɗon joni Barthélémy Dias en hande o Barthélémy heedimo dow kanko Khalifa Sall hay sono tawi ko kanko ardi dental mabɓe ngal sabu Barthélémy hande o ko député maire wona Barthélémy wonde ɗum député maire noon aɗa andi haala ka ɗon fuɗɗima gila e coalition mabɓe yeewi askan wi nde ɓe jahata e élection ngaji législative uji nde ɓe jahata e législative uji nden Barthélémy Dias wino wonde ko kañum woni hankadi mawɗo e nder mouvement mabɓe o par ce que kala ko Khalifa Sall joguino kanko Barthélémy Dias ko kanko jokti ɗum hande o tawi koto banggue leppi taw noon koto banggue leppi ko kanko jokti ɗum wadde ko kanko foti jogade gardigu ngu aɗa andi sa ƴeewi to banggue landa dawrugol ko ɗum wonata caɗele muɗum ay sa yi hande o yimɓe ɓe ne mbiyanno joguino bakkorgal Diomaye moye Sonko moye Diomaye ngal ɗon bakkorgal woni koye mayde saabu so tawi a ƴeewi dille muɗum ustima so tawi a ƴeewi nden wiyatno ko e Sonko kañum waɗi Diomaye Sonko kañum ɗum ɗon kadi natti walla kam haysinno nattani kam ustima hankadi yimɓeɓe gandi Sonko ko Pastef yimɓeɓe gandi Diomaye ko leydi Sénégal foof ko république donc ɗon ɓe certi wadde noon kanko Barthélémy Dias o e kono Diomaye ha joni koye Pastef ko hen laamu leydi ndi e haysinno Diomaye wona e Pastef laamori leydi ndi Diomaye laamu koye on landa kamo jeeya on innitoto aɗa andi haysinno tawi haysinno tawi ko aɗa andi togara ay wonko ene haale ɗo en wiye wonde socialiste ga ɗumanaji ga en parti ji Sénégal so tawi a ƴeewi gila e gila ko parti ji ɗiɗi tan soti keewi ɗi gona tati wonno hanko socialiste en wonno ko communiste uji ɓeɗo han gonno libéral en garti wattan kono kala jibinaɗo e parti politique koye ɗiɗo parti ji jibina toka irde yalti kañum wi yalte Benno Bokk Yakaar faɗani ha Abouba ko cikkuɗa gurdam mabɓe to banggue politique hande o jegan sene wondi mum ay irde maayi guila Djibo Ka Rafa e kono koye coalition Benno ɓe jeeno hay soɓe jeeyama e coalition Benno kamɓe hay ɓeydare wotere ɓe galanano coalition ko holɗum e joni ko saabi makkina rendigo kamɓe fof paleyne wallude eyyi aɗa andi ɗum ɗon ko aɗa andi dental ngal ko ha wiya tan inɗe ɗe keewi ay hande o so tawi ɓe ƴeewi joni wiye wonde Diomaye joni dusɓe ɗum ha ƴetti lefol laamu mbima ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi parti politique e mouvement politique eyyi ko kañumen ndendi haaɓe goni temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi dental ko kañumen lammini Diomaye a yedda ɗum walla e nder ɓeɗon joni hole mabɓe mo nana ha nawaɗe hen nando ko inɗe boje tan won sakkiɓe las ko winnoɓe ko wallitoɓe dokka kalis ay wonɓe hen ɓe nawaɗi hen gonirɗon han kono c'est à dire aɗa andi to banggue slogan woni ko wiyete bakkorgal ko ɓuuri hen forde ko PDS naɓe Ablaye Wade nde ari nde lewru foof changata bakkorgal lewru foof waylata bakkorgal adda kesal kono kadi wonkoɓe keɓanno to banggue gurdam to paale wonkoɓe keɓanno mbuñade seeɗa aha ɗum wodat tan kono ɗum ɗonne so tawi ari ko kesam hesamago ngu tan so yeehi ha ɓooyi tan kanko mawɗo so tawi o andi tan ɓeɗo ko jahata ko kecce o woppata ɓe ɗon so woppiɓe ɗon tan ɓe jahata kadi ɓe cosoya goɗɗum so tawi a ƴeewi ko ɓeɗon tan ko kamɓe goni ɗon mais toka joni hol gurdam mabɓe haali pesuɗi wuurde holno waɗata AFP joni LD AJ ɓen suji ɗi wuurde holno mbaɗata aɗa andi IRD hande o ko récépissé tan ɓe keddora IRD kam yalti yeehi ko récépissé tan ni ɓe keddora so yiiɗi yoɓe jaa so yiiɗi hoore ɓe jaa AJ la même chose ko hono ɗum par ce que AJ guila Abdoulaye Wade fusiɓe ɓe pecci bon Landing Savané yeehi banggue mum hande o Allah andi ɗo woni majji Mamadou Diop Decroix yeehi banggue muɗum Mamadou Diop Decroix so tawi a nani ko haalata ko pop o haalani e inde AJ/PADS a nana haysino tawi ko ɗum haysino tawi ko kanko ardi AJ/PADS mo Ablaye Wade tottunomo o a nana ha jamais o jooɗo e plateau o yima e inde AJ/PADS firti ko AJ/PADS wodani ko kanko tan woodi seeɗa e cetto kunal so tawi a ƴeewi seeɗa e cetto kunal PIT kam ene firo ene mbiya wonde mbaɗi congrès ko kaari ardino ari ha ɗo kaari ardi ari ha ɗo kaari ardi PS aɗa nana wiya wonde ko kaari ardino joni ko kaari ardi Ablaye Bathily guila yeehi Ablaye Bathily guila yeehi c'est fini Mamadou Ndoye guila yalti hen guila nden LD kañum ne maayi ok toka joni gartane wadde jiɗɗa wiide ko gandi so tawi Benno fusi ɗiɗo landaji fof ko jogorɗo yaade beela ɗaminaki janggo
so tawi ade Amadou Ba so tawi kañum woni chef de l'opposition ma jetto hen walla président Macky Sall ko gartowo e APR beele cikkuɗa ma ɓe jooɗo kadi ɓe paada ha wooda garɗo e ɓeɗo ɓe ndewa e muɗum walla ɓe cosa lawol mabɓe ɓe jaaha banggue eyyi aɗa andi kamɓe landaji wondunoɓe e Benno Bokk Yakar foof goto e mabɓe fof hande o foti ko dartade yurdito hoore muɗum so tawi no jogui no wurniri hoore hesɗitina landa muɗum hesɗitina cahe muɗum wata yedde ho wadde IRD no wawi hessinde hooremum kañum ha wurta IRD de hakkude hoodere e rañere mi yiyanani IRD hesɗitinde hoore muɗum eɓe jogui ɓille lesde ala IRD hankadi guila jigane sen ardi IRD naati e laamu mbo sikko e laamu Macky Sall gadangu wonno yalti guele nden c'est fini hay goto nantani ɗum aɗa andi parti politique ko politique wiya so tawi woni an a waɗa ha communiqué so tawi woni an a waɗa ha conférence so tawi woni an a waɗa ha meeting so tawi woni an a nodda ha dental a waɗa ha haydara fodde duuɓi sappo an so tawi a wiyama wonde tan so tawi wonko senta keeɓa hen aha so tawi lewru ma e ɗum ko alay saago ɓe keɓat tan par ce que kala parti politique jaaduɗo e mouvement présidentiel so tawi lewru ma yi parti o ko famɗi fof fawi noon koye parti o sembe muɗum ɗo tolni fuɗɗi koye 1 million kala lewru gurdam parti o enen kay ponno wadde parti non koye ɓe ɗum koye maɗo heddi kala parti ene heeɓa 1 million d' accord ɗon joni ko 1 maɗa fayde famɗi toka gatten e hol gonɗo gardiɗo lundiɓe Sénégal yalla yima murtude jooɓenno kañum woni mawɗo lundiɓe Mauritanie hol chef de l'opposition hande ɗo e Sénégal Amadou Ba ko kañum yaada wiya dañi ha hunde dillani koɗon puɗɗotomi haalani woni e hoɓe no mbiya Amadou Ba wi ne liggano Amadou Ba ko pamɗa e Amadou Ba beele neɗɗo no liggane tawa haalani wiyani waɗani tokara aɗa andi chef de l'opposition inde muɗum ene haale ene yaaha ene arta kono suwa taw wodde tan ha lawɗini e nder Sénégal ala kono koto banggue limore so tawi gañiɗo o gañima dewɗen to banggue toɓɓe o ko ɗon tan aɗa andi so tawi aɗa tesko PDS nde jooɗi e jappere laamu ɓe jeehi e élection ngaji législative uji gadiɗi caggal nde Abdoulaye Wade fusi assemblée o hakkude PS e AFP aɗa andi waɗino ɗon gum gamalde wiya ɓe kañum ɓuuri limore to banggue yimɓe kono ko ɓeɗo ɓuuri député ji joni noon hole mabɓe totteteɗe gardingu ɗum ɗon rippa ɗon ha Abdoulaye Wade yeehi Macky Sall nde ari woni hakkude Ousmane Sonko e Idrissa Seck hole mabɓe gonowo en jii hay ñanden Idrissa Seck nde tawto e mouvement présidentiel nde ummiti toon ruttiri e opposition wi wonde ko ha joni kañum koɗo heddino heddi e kadi paamen gueɗel hande o so tawi woni mi arti e namdal maɗa tigui rigui wonande Amadou Ba ko gonga ko Amadou Ba yaano kono Amadou Ba wonno ko tête de liste Benno Bokk Yakar Benno Bokk Yakar suɓi noon o woni candidat muɗumen o yeehi kono noon o yahani e inde landa goto hay sino tawi ko landa o ko kañum o représente no e nder Benno Bokk Yakar heddi ko hande o Amadou Ba mi yiyananimo jaɓanede wondemo chef de l'opposition heddi hol poɗɗo solade hol poɗɗo jabde e aɗa andi jaɓata ɗum ko parti parti jaɓata ɗum ɓe duttito e nder coalition mabɓe o ɓe juɓɓitina ɗum ha yuɓɓa Amadou Ba heddo e ɗo o heddinoɗo o wona tête de file de l'opposition kono Macky Sall jaɓantamo ɗum saabu Macky kañum ardi APR kañum ardi Benno Bokk Yakar Macky dañi ko dañanno mataw hankkante jetti Macky suwa taw Macky ay ɗo yeehi ɗo en ha ɗo joni ɗo woni ɗo galle makko Mermoz o galle o saaha fo ene fewni hen e ɗaminama o arta so hande so janggo tawa Allah Macky ko jaafiɗo haalaɓe politique Macky yaafaki aɗa andi ay ko jiyata ko tokar ay ɓe mbima wonde kaari wonno ko banque mondial kaari wonno ko FMI ko chef département wonno toon woppi ɗum arti saabu yidde leydi muɗum wona gonga ko dañata hay laamu nguɗo sa laamima ko dañata hen ko wondemo to ene chef département a dañata ɗum toon to ka laamaɗo hay sinno tawi won fartanŋeji ɗi joguiɗa ka laamaɗo ga noon ko an laami to ka pecceteɗo ga ka peccowo wadde poste Macky Sall o ala fayida ha ɓurto ko a laamino ɗo ko mbimi ala fayida ha ɓurto ko laamino ɗo ko eyyi yimɓeɓe yooɓe gandu ɗum heddi noon ko o dañi teddugal kono noon yimɓeɓe horoɓe jawodir e wiide wonde poste 4P mo joguito o ɓuuri wonde président de la république du Sénégal ala wona gonga joni toga so tawi wiiɗa président Macky Sall ko gatowo woppani APR ko kañum woni mawɗo beele hande waɗa gonɗi ni ɓewo liggude noon o yanno guila hanki ɓe fof so noddi hande ma notomo so noddiri nototomo kono noon Amadou Ba wona nototoɗomo heddi noon ko Amadou Ba omo foti haalde
omo foti haalde woni omo foti haalde sabu wonɓe o anni wonɓe o haɗi yaade wonɓe o teppi ɓe o teppi ɓe e ɓe o anni ɓe e ɓe o haɗi yaade ɓe omo foti haaldude e maɓɓe woni yahoɓe jamma woni yahoɓe ñalawma naata e bureauji e galleji ne mbiya ko Amadou nelli min ko do inde Amadou men kalate Amadou haalani ko kalata pamɗa e ɗum e aɗa andi ɗum ɗon goto hen fof woni ko yidde nanggude militant ji muɗum de base ɓen yahoɓe ene mbaɗa ɗum ɓe jiiɗi ko nanggude militant ji muɗumen de base yidde sembinde ɗumen e tinnude ɗumen eɗon goni ɗo yoɓe nangto ɗon Amadou ko garo ko kamɓe fof gondi kamɓe fof pewjitta heddi noon ko Amadou kañum e hoore muɗum foti yaltude hay sinno tawi wona omo nodda meeting mawɗo walla hay sinno tawa wona omo nodda batu manggu ko howi wondunoɓe e makko ɓe kam omo foti haaldude e muɗumen woni ko wayno Cheikh Oumar Anen yimɓe fof ene gandi ko tañnoɓe ɓoggi jaadi e makko ko wayno Harouna Gallo Ba en yimɓe fof ene gandi ko tañnoɓe ɓoggi jaadi e makko omo foti haaldude e ɓeɗo en ko wayno Farba Ngomen nanto hay sinno tawi jaadani e makko à 100% gona no lundinoɓe ko suɓano ko à 100% e kono tokaɓe kalda joni ɓe so tawi président Macky Sall artina mbiɗa ni yiiɗi ƴettide APR muɗum beele kamɓe ɓe ketto ko Amadou Ba walla ɓe pata ko président Macky Sall e oɗon saaha kanko Amadou Ba maw andu keddiɗo e makko maw andu jaaɗo kono wawi ɓe kam waɗa ɗum ñawde ko ɓeto makko wonantamo kanko Amadou Ba wonande kowhoyi nde o yehi nde walla nde o waɗa nde yaadunoɓe hen nde o wiya omo itte salinoɓe o itteɓe itta e postoji muɗumen sababu nde wiyede wonde omo itte ɓeɗon so tawi yonti ko ene gonɗi e muɗumen so tawi Makki arti so noddi kanko Amadou so tawi o noddi ko nden o andata ɓeɗon ko mbaɗanno ko gonga e muɗumen walla ko mbaɗanno ko nulanoɓe gonno ene moƴƴi noon o haala saabu saaha o heedi yonti moƴƴi kadi yimɓeɓe coftal ɓe joguino adane ngal e makko yidde ɓe joguino e makko kiram e jinguere ɓe joguino e makko e oɗo saaha hande yimɓeɓe goni koye rostorade seeɗa seeɗa walla hay sinno tawi ɓe dostaki ni kam e sembe moɓe joguino firhino moɓe joguino adana woni koye tellade less a jama toka a yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV gonɗen ko yewtere men édition spéciale yewtere nde woni koye woɗɗoyde kono toka en mbawa haalde ha gaynene kalan toɓɓe ɗiɗi goo conseil des ministres ɓenno ɗo nomination ngaji kesi mbaɗi directeur uji ɓurnoɗe wadde fayida dañi lomtiɓe ɗumen gueɗal keddigal ngal ko Sénégal naaɓe ko panno won hen ha heewi ko leydi ndi ganduɗa ha tengte e corniche ko takke maayo gueƴgo ummade Kabmanel ha yetti Mamel wirti Tewbi yawti ha fay Almadi galleji taƴaɗi wonen mbiya koye lawol wona lawol banggue goɗɗo o ko ummade ɗon takkade respoti palais ɗo tournoye palais présidentiel ha haaƴi banggue port kono kadi ko ɓuuri mantinade hen ko ummade Jamallayi faade Malika tacci ɗon faade Guédiawaye corniche o ɗo filawoji ɗe gonno ɗo no taƴirani mo ganduɗa ko kañum ardi daskos gendarme kaltinaɗo ko fate kotkikira lawol waɗi ewnago wi kala gollotonoɗo yo dartin eɓe no loskita haaɓe ƴeew ko hen lawol e kono ndewan lawol e togata aɗa andi kala laamiɗo laamodo e hendu ndu laamori ndu Ablaye Wadde nde ari haali ɗum horo wattini galleji mahata noon toon fof dartima kono caggal muɗum hôtel aji fof nden maha won hôtel aji goni toon hande o ko toon farnorte pattam lami est ce que haɗi ɗum continde golle muɗum Makki nde ari nde la même chose ko noon wi kono haɗani golle contine wadde ɗum ɗon yahata ɗum ɗoni ko noon tan ɓeɗo ndewiɗo ala tawa mi joɗɗi jiida togara ene mi haalani togara socialiste libéral ɓe jiida togara ay laamu ko jiyata ko mbaɗa woni boowal mbaɗa wulla mbaɗa luuka somi naati e nder suudu ndu ko tawanmi toon ko goɗɗum ko jangde wonde woni toon wona kamɓe gouvernement wona eɓen paye séminaire wona eɓen hen eɓen ay séminaire holko jeeyi sababu séminaire o cikkuɗa eɗani yuɓɓitinde ho mum ministre ala école mo ministre yaltirde kono sa e sa fof ɓurɗoma gandal e humpito ina wawi wallidema e banggue mo gonɗa o ay ɓeɗo nde ɓe gari nde kamɓe gandal ɓe kolli ngal e miijoji ɓe jaltini ɗi sikketeno ko ala daɗɗo ɓe aduna o sikketeno ko kamɓe daɗi aduna o foof Ousmane Sonko so tawi haali en hot tampin hoorema so tawi a naati e page makko Facebook walla page makko TikTok walla tawata ko ujunnaji yimɓe hande Ousmane Sonko so tawi o windi walla o haali ko sifatamo diwata yimɓe sappo jiiɗa ko ustima ha laaɓi ceerno ɗum ko min wima noon jeehe kumpitoyɗe ƴeewe Ousmane Sonko page makko Facebook officiel o tappon toon ƴeewon ko yeɓatamo par ñalawma no foti par rapport e hankkade mabɓe laamade TikTok ƴeewon holko sarannoɓe haaluji makko holno ɓe poti par minute ƴeewa hande o holno ɓe poti
ma taw o jippima e kono so tawi ko ɓe mbi ko ɓe mbaɗi ɗum to banggue pointage liggotoɓe wonnoɓe administration ɓe dawata liggota ko beela beela jippo wonti banggue machine hande o beela ko waylantamo ɓeydo dañetaji togara an sa dawi RTS so tawi yettima tawata ko registré ne jooɗi wona binda inde maɗa heure tel jettimi ɗo wona saɗa jippo defta ɗon tonga mi dawi waktu naggam jippimi ko waktu naggam joƴƴina ɗon registre o jaha lawol ma ko ɗum tan woni ko woni ɗo en kamɓe ɓe gaddi hanko machine kono ɗum kay ko ɗon wonno e kono noon neɗɗo sano windanno toga dawa midi taw kañum tan Allah wiya waɗana hoore mum 7 heures walla waɗana hoore muɗum goɗɗum ɗum ne jiɓotono hen e togara ay ɗum ɗo wiya kadi woni toon ha jamma tawa jippima nat tan yuuni tan yalta mbimi baɗo mutta jaa joni yuuno tan yalta eyyi aɗa andi ɗo joni baɗo Oumar Barka Balni ene wawi arde joni an ko an woni chef am wona mi ari mi pointi 8 heures walla 8 heures moins 10 mi naati mi yetto mi yaha haajam ha waktu jippugol yona mi arta tawananagas jiɗɗa wiide ko galleji ɗi yo dartin en yo heela en ko hewala ko foof ɗum ko e mo mbimi ɗum ko kesam hesama kala laamu ngar ngu ardata koye miijo muɗum e yiyande muɗum hesere kono wona ko gandanɗa hoore maɗa ene juuta joni noon sen gatte directeur ji suwaɓe ɓe heddi ko to banggue directeur eyyi CDS RTS e jogay galleji mawɗi waɗi waylo waylo holno jirɗa ɗum e aɗa andi to banggue waylo wayloji ha joni kamɓe ene ɓuura feññinde wonde Diomaye natti Sonko moye Diomaye moye Sonko anno kam to il faut mbaɗɗon yewto spécial seeɗaɓe gaddanma gurɓan gadda ñeewbuna saabu joni en jewten toɓɓerde artema aɗa andi holko tagui mi widema noon ko tagui mi artirde toɓɓere nde Diomaye moye Sonko moye Diomaye natti aɗa andi holko tagui mi artirde toɓɓere nde tagui mi artirde toɓɓere nde ko e ɗiɗo nomination ngaji surtout to banggue directeur uji ɗi ko kamɓe de kalno walla ko Ousmane Sonko haalno o wi wonde minen so tawi min keeɓi laamu kala mo ene suuɓe e poste directeur général e wonɗin poste oji alay saago jomumen ko ma mbaɗa kawguel mbaɗa demande adde ƴeewe eyyi CV ji mon golle mon wona han CV tan ma wonde ko appel à la candidature famide yimɓeɓe ewnete ngara goto foof joƴƴina yimɓe mbaɗa kawguel ɓurɗo hewde diplomate ɓurɗo jogade humpito ɓurɗo critère uji ɗi jomum koye nder ndiɗon mbaadi hande o ɓe jooɗima fodde balɗe 16 17 eɓe donki nomde directeur hakkude Diomaye e Sonko holko waɗi ɗum poɗodiral gongal ɗon hono gonnogal nde ɓe nomata ministre uji ɗi so tawi a ƴeewi ɗum ko hunde sellude wona mete mbaɗi ɗum ay so tawi a ƴeewi e ɓeɗo directeur uji ɗi nomaɗi ɗi anda koɓe 12 walla koɓe 13 proposé no ko 17 kono ɓe cuwa ardude haw kono so tawi a ƴeewi ɓeɗon hen joyo ko impôt et domaine goni ko koreji Ousmane Sonko sa ƴeewi gonɗo CDC o Fadil Keita mi anda ko neɗɗo Ousmane Sonko koyeji to banggue yiyande politique walla koyeji to banggue enɗam walla hendude diwan to banggue yiyande politique nani hen to banggue enɗam diwan nani hen saabu en fof eɗen gandi Pape Alé Niang hande o nomaɗo directeur général RTS o holko woni ko neɗɗo Ousmane Sonko Ousmane Sonko kañum ƴetti Dakar Matin rokki Pape Alé Niang ƴetti Dakar Matin waɗi ɗum armement ena walla Ousmane Sonko haɓtade pour huccodirde e état gonnoɗo ɗo en no kala ko état o haali subaka kikiɗe Pape Alé Niang waɗa bindol muɗum waɗa audio muɗum waɗa vidéo muɗum sara e aduna hande o ko oɗon woni mo Ousmane Sonko sompi RTS mo ganduɗa ko haalirde gendire ko leydi fof rendi ɗum ɗon ɗo Ousmane Sonko wiyanno RTS ko waɗata koko cemte wiide wonde opposition fof no fotirno joguiɗa tan ko waktu goto e nder yontere nde opposition ara haalde so tawi ko ɗum min jaafima Ousmane Sonko darino journaliste uji ene jooɗi RTS ari wadde couvrir événement makko Ousmane Sonko nangi wi ɗum ɗo ko micro RTS som itti weddiɗa hen mete hande o mo waɗɗum non nden aɗa andi RTS APS e Soleil kala jiɗɗo dañde laamade leydi koma laamuɗa ɗe golloɗe tati sa laamaki ɗe tati a wawa laamade leydi saabu hay goto jeeya ko leydi ndi jeeyi ko lempoji ene foof jeeyi wadde noon omo fonno famde guila nden wonde RTS ko média d'état ko leydi fof jeeyi ɗum kono noon RTS wawa yaadude ko wona e laamu
par ce que ɓe mbima wonde so tawi aɗa yiɗi andude laamu leydi maɗa ko golloto golle muɗum ɗo tolni alay saago ɓeeɗo taro wawata sifde ɗumen woni RTS o télé e radio woni APS woni soleil aɗa Ablaye wadde hade mum laamade ina toñanno RTS no wiye RTS koko oñi koko yawi banggue nde Ablaye wadde are nde wi yimɓe mum mbi yiiɗa yiyede ne yalta ko heewi kañum ko démocratie yiɗi yeehi ha ɓooyi ene ɓeydo ha Ablaye wadde hen goto wino porte RTS plainte saabu wonɗo yeehi RTS salima adde yaltinde gueɗe mum nde président Macky Sall laami ko kalanmi koye ayaw yim fof ne keeɗi wonannoɓe mo ɗon ɓe minno ko non kono jaltini makko ko heewi makkiɗa yaltude ko heewi makko ko seeɗa tan yiiɗi seeɗa tan yiiɗi yano ha ɓooyi wonti ko kañum jeeyi beele ɓeɗo ne cikkuɗa ma Diomaye Diap feccede hade ko leydi foof jeeyi wasa ɓurde parti ji keddiɗi ɗi walla nannaɓe ha moƴƴi togara ay Ablaye wadde nde wi noon nde Ablaye kay woni ko goppuɗa eyi an ko ɗon tan kalmiɓe koye banggue Ablaye wona eggini ko feccere e RTS nawi ɗum palais de la république joƴƴin ɗum toon somo dawa ƴettatamo ko gila damal suudu haw yetto bureau makko Ablaye kay so tawi ene haalanno ka ɗon haala hankkadi firtima nde fecci RTS en feccere o nawi ɗum palais makki biyetanoɗo noon o nde o ari nde ko Ablaye wadde wanno toon koko ɗum o woppi toon kanko oɗo Diomaye ko tawi toon ko e équipe RTS gonɗo toon ko ɓen tan gonata toon saabu eɗen gandi kanko Diomaye nde ɓe ƴetti laamu nde nde ɓe jooɗi palais Racine Talla hootani galle muɗum holko woni par ce que woni golle ɗe gandanɗa hoore maɗa ko Racine kañum géranno ɗum alay saago kamɓe ɓe mbawa andude holno yarata ha ɓe jetto soɓe goppi ɗum ko noon soɓe guettiɓe lomde nde fuɗɗo wawde yaade nde fuɗɗo wawde yaade donc ɗum ɗon koko continue sinno tawno kamɓe ɓe mbima wonde ko waylo jaɓɓal kesal waylo walla e jaɓɓal kesal ngal ɗum firti ko kamɓe koɓe kalanno ko walla kanko Ousmane Sonko ko haalanno ko ɗum ko haala wonno Diomaye kañum haalano ɗum kanko Ousmane ko haala wonannomo ma won wiɓe noon Abou Gaye nana défendre Diomaye anani ma won wiɓe noon kono noon tugnotoɗen koye haaluji mabɓe hanki kamɓe ɗiɗo ƴeewen ɓe hande Ousmane Sonko ko kañum darino kala bonande haaletanode musiba foof baɗatanoɗo ko Ousmane Sonko waɗanno kañum haalanno joni noon jafoɗa to on kalɗana mbiɗa neɗɗo noon caggal suudu wiya ko ni mbaɗami ni waɗa so naati ɗum wayla ɗum waɗa ɗum ko haala opposant tan wonno ɗum ko haala opposant wonno aɗa andi haala opposant wonɗo ene teske kono wonno aɗa haaldira won kaɗa haala hankkadi yimɓeɓe nattata yiide wonde oɗo ko haala opposant haalata mbaɗata ɗum hankkadi ko haala gonɗuka aɗa andi yihino ha waɗi saaha goto wona mbiyannoma ko Ousmane Sonko mo sellami Khalifa général Ousmane Sonko kala moƴƴere nde annabaɓe dañanno ɓe ƴetti ɓe pawi ɗum e dow Ousmane Sonko ɓe jejjiri heddiɓe fof hankkadi Ousmane Sonko kañum tan woodi wadde noon Ousmane ɗon ɗo omo haala omo fonno miijade wonde inde nde o totta Ousmane Sonko mo sellami a faami de nden inde o wasa firtude inde nde to Damal Sud Beauté o wasa firtude ɗum toon a faami kono noon gila nden o bonni toon inde makko kadi hande o aɗa andi ko ɓuuri hamnade fof hande o ko yimɓeɓe Sénégal eɗen jogui premier ministre mo gandanɗa hoore maɗa ko aduna o diida ko e joni ala foof leydi mendi dañde premier ministre mbaɗo no premier ministre Sénégal mo jogui e 2024 o tawi koto banggue jeemɗe bonɗe tawi koto banggue inde bonde saabi ɗum kala musiba mo aɗa miijo e aduna o Ousmane Sonko rewi hen waɗi ɗum te ko inde bonde enen jiɗɗen farnorade ko yen jogo premier ministre taw ko biyeteɗo ko pocciɗo premier ministre taw ko tugnorgal kono oɗo o wona tugnorgal kono toga ɗon nde wonɗen jaade an ko saabi kala yilotoɗo laamu ko haalata ko e ko wiyata ko so laamu yima ma waylo eɗen jogui jorto ma waylo waɗa ɗum waylade ko en jiiya haalijuno banggue diineji ɗi maɓe gartida hen ɓe garta e goɗɗum e wonen kadi ko haala ɗon en paami joni musidɗo wi en kayni haalaɓi kono toka konngol gotol toka jaafoɗa konngol gotol nde waylo ɗi mbande won ministre uji kewɗi gollotonoɓe hen leeli artirde kayitaji mumen leeli artirde won gueɗe won kadi wonnoɓe e nder ministre uji he ɓe ganduɗa nan mbadde pale guila e motoji ha e otoji yo nawtu kake janane beele ɗum ene yooɗi ene foti faɗede ha nden walla ala e ɗo tolɗen hannde ɗo aɗa andi tokara wonko ene waɗa ay won kala ko jiiɗa waɗi hen ko yimɓe muɗum won mo ganduɗa hono ma fata ha wiye artir kañum so tawi yonti tan kañum ko nden randata ay Serigne Bassirou Gueye ñanden nde premier ministre wimo wonde yo wat rapport makko ko fati e OFNAC
o wi tan rokkimo délai président tabitini ɗum kanko o wi tan wonde ko rapport hay soko janngo ɓe cohli totta firti kanko ko parɗo Ousmane Sonko nde ɓe mbiyata wonde ɓe taƴani ministre ɗi ladial ɗo henna e naggam goto fof yowat passation de service aɗa andi o haali ɗum de ko aljuma yimɓe koye weekend gonno wona non o haali ɗum ko alarba alkamis aljuma yimɓe ne goni e weekend samedi dimanche altine hewɓe mabɓe mbaɗi passation de service firti ko jomumen ko parnoɓe heddi noon won gueɗe less ɗe gandanɗa hoore maɗa ɗeɗon gueɗe alay saago jomum hay sinno tawi en artira wasata wadde paale ɗum kam ko hen jeeya heddi noon tôt ou tard ko jomum ma artir wiye naw walla ma artir wiye wonde ko artir koko boni walla ni ma won hen falɓe ñangñangɓe camɓe yahoɓe ƴetta jomum tottono ko moto o ko kesa puli jaaha ƴeewoya moto yal kiidgal garra remplir ɗon l' essentiel tan ko yo artu heddi noon ko wonko kalɗa nane to banggue e jaɓɓal kesal Ousmane Sonko laamu ngu ni laamu ngu na aɗa andi wonko fadiɓe yesso togar fadiɓe yesso ko chargé de communication mabɓe ñanden waɗi alerte Benno Bokk Yakar wi ɗumen wonde attention motion de censure joni noon a jarama ɗo dartinten ha garten eko jogo wonde saabu kalɗo ɗum yewtu no fewi édition spécial ɗo e Piindi TV Piindi Média en jetti haalleɓe Abouba kanko ɗo kanko e Ali Fall toka konngol ma cakkitingol faade mo ganduɗa yeeɓoɓe yaaduɓe ma ɓe jaadani e ma waɗɓe commentoji ne mantoɗo e commentoɗe mbiya ɓeɗo ganduɗa hay batte ɓe ko ɓaccoɗe enen fof en pecci wonde inde enen cuɓi ngal ɗo men calko konngol panta e mabɓe eyyi aɗa andi tokara ko wawi wonde foof min so tawi eɗen kaala haala politique mbaɗa heewi yimɓe wiide yimɓeɓe yooɓe pamir ɗum to banggue politique ɓe mbasa famirde ɗum to banggue jinguere walla to banggue heedam heediji kadi ɗum innama aade kadi ko noon tan wayi neɗɗo kadi haala tan ko hakke gandal muɗum e hakke hakkille muɗum min ko kalmi ɗo hen ko ene gasa ma won mo jaadumi hen miijo ma won hen momi yaadani miijo saabu yewtere nde gadinɗen wadde ɗo henna nde kalnom hunde e Macky Sall won nodduɓe banggueji fof mbi kam wonde attention kono won nodduɓe mbi kam wonde c'est bien aduna o noon ko hono noon yarata ko wiide han yimɓeɓe yooɓe paam to banggue dawrugol ko yahata hen ko holɗum enen ko ɗum woni ko jiɗɗen famminde yimɓeɓe ko saabu dañde jooɗade mo ena jooɗo ena famminma ha paama ko wona e dow muɗum ko so tawi woni koto banggue télévision walla koto banggue radio e nder ndiɗo leydi walla e nder oɗo aduna tawi koye ɗemgal ngal nanata ngal ha tengti noon ɗemgal ngal muyɗen mbiyen pulaar ngal ko hunde sattude sa dañi noon aɗa facciraneni ɗum eto famde kono noon min nde ɗon yewtere rokki kam ko heewi to banggue pinal rokki kam jokkodir rokki kam fofof kono noon mbaɗa wiya à chaque fois mawɗam bana diallo ene wiyam wonde a waɗ attention wonni wattu ni henna andi mbaɗa wiyama ko haydara ko politique tan ko politique surtout yewtere Alassane Ba nde hoore muɗum min e hooram won wiɓemi wonde mete ko an Alassane Ba gondi eyyi ko wasde famde ɓe fof ko miijo muyata yeeɓiyankoɓe ayo Piindi TV mo kala salmama salmago nede tellugal yewtere men édition spécial ɗo e Piindi Média koɗo men Abou Gaye so Allah jaaɓi se Bayla Dia mo ciloñ ma ɗo e bandaɓe hewɓe kadi ɓe paama koko uddita kala joguiɗo kono haalata banggue dawugol bisimilla muɗum ene bisma ɗo e Piindi TV Abou Samba Diop yesso a yawa ngo e Abou Gaye ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi